weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to awoynata to teccana to patukono to kundela to siiwe to rewoyela to makama to dondu to jewola rewo ko on takkusan juula ha e nder dulala ceerno abdoullah koudousa sy to jowola wargo e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal temedde 5 neɗɗo tawaɓe ñalawma hande o goto ene gondi e mboroso coronavirus nayo kawre ladial 16 ne tampini feewi 100 e yimɓe joyo kepti cellala mumen to leydi Mauritanie peeje kese ƴettama ko fati kay e ɓeydude ndenka e saaha kawguel baccalauréat e ko fati brevet kala ko fati kay haɓade trichegol ma en ketto cimtola Amadou Pullo to leydi Mali laamu leydi Mali holliri mette mom mawde no feewi ko fati konngudi Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger suuti kay taw ko ardiɓe faade ardiɓe leydi ɗi ɗin konngudi noon o suuti ɗum koto Paris lamorgo leydi France to leydi Guinée Bissau feccere tonne woni tigui 100 kilogramme doroko ko ɗum tigui woni ko teeɓa e nder leydi he tawa on drogo ummori ko to leydi Sénégal ko to leydi Benin Patrick Talan ko hoorejo leydi ndi o holliri tigui wonde ko yo jogorani o anniyaki ƴamtoyde 3e mandat so mandat makko ɗiɗaɓo gasi kay en 2026 habaruji men joolam jaɓeri so waktu rokki ma jaaha to leydi Espagne ha to leydi Haïti to Afghanistan to leydi France ha to Turquie bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo ñawda caɗele kewɗe ceerno Djiby Sy ne safra e wonduɓe ellaji ɗi ndewani lawol rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kista fibrom ndogam sitta keceje e koyɗe musoje e rafiji rewɓe kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani kadi ɓen rewɓe sattoraɓe dewle no fewi ceerno Djiby Sy ene yawi ittude ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji eɓe arsigaji mumen uddi kala ceerno Djiby Sy ene jogui pegge ɓeydoje nden kay arsigaji omo jogui usula ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pullo pewnade ngarɗuɗe ɓeydoje goragu cafroje man yumo sellani e cafroje kadi ko wiyete éjaculation précoce woni ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo ko 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa
ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yananama ka miskino Allah o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa o yoɓani so wonano wonduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mum wakliti ha haɓɓa walla janowo barogal. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal yiɗɓe waɗnede listihara ɗaccata ko inde maɗa inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni walla ha cikka koye nder ɓerde ma o hoɗi. ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kileneɓe mum kala garoyo addor nokku to waɗori safruji mum e ayeji mum. ceerno Djiby Sy ene jogui base mum e nder leydi Mali to Nioro tawate toon ko miñi ko ne wiya Samba Sy. numéro mum ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañum base muɗum tawate ko nder Nouakchott to lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal nektet sara jere nettet kala taximan walla sa yettima legal ngal kala mo pottuɗa sa wi ɗum to base docteur Djiby Sy ma adde ha yettinma. ceerno Djiby Sy numéro mum ko goto ko numéro makko WhatsApp ko on kadi woni numéro makko noddirguel ko 47 22 80 84. omo wiya noon kileneɓe noddoɓe kala saaha o jabaki wona salede ko hewrede tan yo jomumen mbaɗ insisté ma wat saaha o jaabo ɗum hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal cafrowo cellinowo mo Allah luɓiri gandal ha timmi ɗum noon mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy. docteur Djiby Sow safriyanke wettiyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena. docteur Djiby Sow en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli ɓinguere kala oɗo ñalawma hande mo tawi to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal asle sa wi boutique moɗo wadda kala mo nandiɗa ma adde haɗo docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djiby Sow ha juma kala womtima. docteur Djiby Sow ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗon Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacara Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñawmo gonduɗa nanɗa ene sakte andu a sirti hen. docteur Djiby Sow wittiyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis mema hémorroïde gonɗo nder e jaltobowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗe caɗele ella donc no yo elle mum ara walla gonduɗo hen iloronki yo surtout heena. docteur Djiby Sow ene saaha dungu dañi ɓesmu kono ne kadi keceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminati nder ƴiƴa mum kala docteur Djiby Sow ene yaltina ha laaɓa. to gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djiby Sow omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma. sa yiɗi jokkodire docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 leydi Mali 70 85 72 47 mbaɗden ɗanɗo faade docteur Djiby Sow taweteɗe to cuuɗi meɗen Jawara. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e goo lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e ayawa habrirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon eɗen jetta dendagal kilineɓe men waɗoɓe kala saaha publicité ji ha e communiqué ji e jayde meɗen nde won noon ko ɗum wurnata radio wurnata télévision ko publicité
publicité ji e communiqué ji no pulaar heewiri ni wonde ko cakkudi ko kañuma ñiklata defowo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Sénégal la puɗorɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e goldiɓe makko ɓe koliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e sappo e joyo neɗɗo woni holkisanoɓe e nder jogli leydi e kala e nder holkiso he noon temedde joyyi e nogas e jeenayo neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus on paami tigui ñalawma hande o kadi laatima ñalawma record woni ñalawma mo ɓuuri fiɗaɓe coronavirus ɓuuri hewde tugui kay ko rafi o naati leydi ɗi faade oɗo saaha joni saabu ñalawma ɓe record wonno ko hecci hanki ɓe kemno ko temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo ñalawma hande o mbiɗen ko temedde joyyi e nogas e jeenayo neɗɗo ñalawma goto tawa fiɗaɓe coronavirus ñalawma hande o noon dendagal fiɗaɓe ɓe to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen sappo e jeenayyi piccal capanɗe nayyi e joyyi ko fiɗaɓe e nder ɓen noon e nder ɓen temedde joyyi e nogas e jeenayo o fiɗaɓe hen temedere capanɗe jeetati e jeetati ko contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe e rafi o temed tati e capanɗe nayyi e goho ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti o noon rafi e nder ɓe cellano ɓe tawama temedere e yimɓe joyo kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men sappo e jeegomo ina tampi sanne ma ballite to banggue fofango ene tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann e nder ɓe cellano ɓe kadi hen nayo kawrela dial tuggi hanki faade ñalawma hande o tuggi ko rafi o naati leydi Sénégal faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol corona ɓe ƴettima capanɗe nayyi e jeegom ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe joyo e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere e temedde tati e yimɓe jeetato keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe jeenayo e nayo woni ko hawre ladial e ñalawma hande o noon dendagal jokli leydi ndi kala heddiɓe cellani gonde coronavirus taw ko wonɓe juuɗe safroɓe koɓe ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe ɗiɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o waɗi inauguré usine goto biyeteɗo on usine noon ɓe mbiyata ɗum ko KMS 3 on usine ko ndiyam kaɗɗam o wattata ɗum ndiyam belɗam o moƴƴitina ɗum o itta dendagal ko fewani e ɗum foof o watta ɗum ndiyam jarateɗam ɗum woni ko wiyete dessalement et production d'eau potable o holliri noon kanko hoorejo leydi ndi e saaha waɗata on inauguration holliri tigui wonde Dakar ma wattu hebde ndiyam taw ko ndiyam labɗam moƴƴuɗam no fewi saabu kadi oɗo holliri tigui oɗon usine pewnaɗo juutendi tiwoji ɗi kay ko temedde ɗiɗi e sappo e jeegom kilométre ko ñalawma noon o holliri kadi kala ñalawma ɗiɗon tiwoji ene mbawi tigui fodde kene qime ha temedere capanɗe joyyi ujunere mètre cube kala ñalawma tawa ko ndiyam o holliri ɗum noon ma Dakar e ko taali ɗum kala ma seere ɗom ka hano hannirta ni usine o noon innira tigui ko Cœur Mamara Sarr 3 Dakar joguino adan ko temedde ɗiɗi caggal Dakar usine mabɓe ndiyam taw ko ndiyam jarateɗam e kala ñalawma wawno rokkirde tigui ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeegom ujunere mètre cube kala ñalawma so tawi noon ɗeɗo golle pewnare oɗo saaha joni wonti tigui kala ñalawma usine aji ɗi ne mbawi rokkude temedde joyyi capanɗe joyyi ujunere mètre cube kala ñalawma taw ko ndiyam jarateɗam woni eau potable ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Augustin Tine ko ministre d'état ko kanko kadi woni directeur cabinet Macky Sall hoorejo leydi ndi omo tawe sunare mawde no fewi kanko Augustin Tine jaltugol aduna ɓi ko debbo biyetenoɗo madame John Rosina Ndewtina ko aleda hande o yalti aduna sanga 1h du matin to Dakar ko ñande alarba sappo e nayyi lewru juillet sanga 15h30 o wirete to wuro witengo Fandena ene tawe nder département mo Thiès ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha tengti e Dakar fedde taw ko hujjikittoɓe ha e dongnoɓe karuji biteɗi karuji tata taw karuji laamu ɓe koliri tigui wonde altine janggo e talata ɓawo janggo koɓe natoɓe e tikkere hofgo juuɗe go balɗe ɗiɗi woni go 48 heures ɗum noon ko hollirde mette mabɓe kayi e kala saaha ko ɓeɗon gollotoɓe ɗiɗon karuji guila
jangnoɓe otoji ko mbaɗete licencié kala saaha woni ndiwe golle mumen en namdade kadi ne gurdam mabɓe yunitte ɓe mbawa tigui hebde jobdele hano hannirta ni saabu ɓe kolliri fodde duuɓi 15 joni e wiide oɗon biteɗo Souleymane Ndiaye taw kañum joguiɗo konngol mabɓe hollede tigui fodde duuɓi 15 koɓe gollo e ɗiɗon karuji kono ha e oɗo saaha mo gonɗen haydara ala ko ɓeydi e gurdam mabɓe ɗum noon yidde mabɓe kay e oɗo saaha joni kono laamu ngu wawata tigui yunitade e gurdameje mabɓe hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ala no mbatten so wona jabɓoɗen musidɗo men sehil men Amadou Dia Pulo assalamu aleykum. kabaruji e nder gendi Mauritanie e tawi ko nokku toppitiɗo ko fate yuɓɓingol kawgilaji so woni ko bac e brevet ɓe kolliri tan hitande hikkande maɓe mbaw ɓeydude nden kay nder ɗinɗon nokkuji beele tan hadde ko fati e guyka e nder ɗinɗon kawgilaji e nder hen maɓe mbaw wadde kadi to banggue dadiɓe damude ɗe beele wawde hadde sukaɓe ɓe nannude toon téléphone portable hani e gueɗe goɗɗe ko ina wawa walliddeɓe e kanɗon guyka ko nonne kadi e nder saluji ɗi maɓe ndewindu ɗumen no fewi beele tan hadde ɗinɗon guykaji tuma noon nde teska kadi e saaha kawgilaji ɗi guyka ina wawi hewde hen sandaji to deuxiéme année institut supérieur de enseignement technologie woni IJET to Rosso kamɓe ne ñanda seeɗa ɓe mbawi hebde fodde 94 ordinateur portable tawi ɗum ɗon de fuɗ umori koye jagordu halfinadu ko fati jangde to nde kame witto gandal ko beele noon wawde kadi wallidde jangde e nder ha joni hitandu ujunnaje 2021 hitandu ujunnaje 2022 e ɗum ɗon noon tawi kono holliri wonande jayde ami kanko mam Miriam Baba Ahmed tawi ko kam woni nelaɗo kalfinaɗo nele to jagordu halfinadu ko fate jangde to nde witto gandal o holliri ɗum ɗo kadi jiya tan koye waɗi koye less jimandi Amal Sidi Cheikh Abdallah woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati e jangde to nde witto science kam e yiddeji horejo gendi Mauritanie woni Mouhamed Wullo Segal Razwani beele wawde kadi wallidde to banggue jangoɓe ɓe e kadi wawde kadi walludeɓe to banggue karalla ɗe haaɓe mbawa kadi ɓeydade e ɓurde garɗinde jangdeji mabɓe ɗi o holliri kadi e nder garal dafu Covid-19 wawi kadi ƴettede stratégie ji goɗɗi beele tan wawde ɓeydade garɗinde jangde gendidi to kay haydi kam woni lamorgo diwan gorgol toonne kadi lulde yubbinama toon tawi koye tawtorede aranɓe bragna kame guiɗi maga ɗum ɗon noon ko guila ñande fuɗɗi ko ñande aljumare nde tawi ko beele noon wawde haɓade ko wiyete ngakkere haroduru sukaɓe e tawtorede fedde wiyetede UNICEF e nder hen nden ɗon lulde ma duumo fodde balɗe tati ko beele noon wawde kadi wadde hirjinoji hani e peeje kadi beele darade haɓade ngakkere haroduru wonande sukaɓe e tawtorede tawi ko jagordu halfinadu ko fati e ngaalu ha joni kabaruji e nder gendi Mauritanie ɗo koko fati e dafa Covid-19 hono no holliri jagordu cellal gendi ndi e ñalde asedda hanki sappo lewru morso hitandu ujunnaje 2021 kayru jagordu ndu ndu holliri ko 91 woni yitaɓe hesɓe ne gonɗi e dafa Covid-19 e nder waktuji 24 ɗi neɗɗo goto wasi fittandu mum 43 kefti cellal mumen kanko jagorɗo cellal o Sidi Wul Zahaf o wawino kadi wadde tawi ko haalande e nder tawi ko télé gendijo o holliti tan o saaha joni to banggue ɓeydogol dafu Covid-19 ɗo e nder gendi ndi ɗum ɗon de ina fuɗɗi faynude no fewi ko e nder hen tan o yerima ɓesguji ɗi nde ɓurata kadi wawde rentade o saaha joni tawi koto banggue nokkuji safara ɗi daro kadi beele wawde hadde to banggue caragol dafu Covid-19 to kiifa wona haala coronavirus woni toon ko haala laaɓal tawi de ko ñalande mum fuɗɗima toon e ngal ɗon légal biyetengal Khadima e gardugol gardiɗo diwan Asaba biyeteɗo Mohamed Wula Hamid Mawlud
e nder ndin ɗon mbaadi tan ɓe mbawi kadi yaltude beele fittude ɗen ɗon leeɗe fittude ɗum laɓɓinde ittude kala ko faati e ñonkotoji tawateɗi hen kanko waali o holliri ɗum ɗon ko gueɗal bangal fayida darade beele wawde laɓɓinde nokkuji ɗi o wi ko ɗum ɗon de fotani welsindede ha tengti kadi e saaha mo ganduɗa ko saaha ndungu o ɗum ɗon so tawi kadi ndungu ari ko saaha ɓurɗo wawde hewde ñonkotaji ɗum noon haɓade kala ko fati to banggue kurjuraji beele kadi wawde tengtinde laaɓal ɗum ɗon ko hunde wande fayida no fewi waɗi kadi koye less jimandi jagorɗo halfinandu gueɗe nder leydi kam e jaccinnugol e wiide tawi ko ɓen renoɓe laabi gendi ndi to Nouakchott banggue worgo kamɓene ɓe mbawi jaggude e ñalde sappo lewru morso no gonden ndu fodde yimɓe 12 tawi ko yinnoɓe wadde clandestin woni tan ɗanle suuɗo ndu ɗum ɗon ɓe jaggi ɓen koto PK 25 ɗum ɗon ko hakkude lamorgo ngo woni Nouakchott kam e wuuro wiyetengo Rosso gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Weltare TV Mauritanie. Amadou Dia pullo golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗen laamu leydi Mali ɓe koliri tigui mette mabɓe no feewi e konngudi ɗi Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger suuti to Paris lamorgo leydi France e saaha o dardino e Emmanuel Macron hoorejo gendi France e saaha mo baddanno conférence de presse on conférence de presse noon e nder hen kanko Mohamed Bazoum hoorejo leydi Niger o suuti konngudi ñingde no feewi laamu ardiɓe e oɗo saaha joni laamu sabbunduɗo leydi Mali saabu o holliri so tawi kaya e oɗo saaha joni dendagal dadiɓe taw koɓe martabuji towɗi woni ko wiyeteɗe au gradé woni colonel uji so tawi ɓe hen gardima leydi ɓe hen mbaɗama ministére uji holɗaminiɓe hol jogorɓe waɗoyde guerre o holliri noon kanko Mohamed Bazoum e nder haalande he wonde militaire place muɗum woni place muɗum tigui ko sur le front woni ko yaade tigui sur le terrain ko waɗoyde guerre wona kay e nder bureau ji walla to palais présidentiel ɗina konngudi noon ko konngudi musde no fewi wonande laamu leydi Mali ha tinti noon e laamu sabbodu ngu ko ɗum saabi noon kamɓe laamu sabbodu e oɗo saahajo leydi Mali ɓe mbaɗi convoqué ɓe noddi tigui hono ambassadeur joɗaniɗo leydi Niger e nder Bamako biteɗo leydi Niger nder Bamako ɓe noddi ɗum waɗi ɗum convoqué noon hono ko ɓe waɗi ɗum convoqué on convocation noon ko yidde hollirde mette mabɓe on ambassadeur biteɗo Mamadou Moumani ko on tigui ɓe mbaɗi convoqué hollirde mette mabɓe tawa kadi convoqué mo ko jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jokkodiral leydi Mali e leyɗele goɗɗe biyeteɗo Abdoulaye Diop o holliri noon kanko Abdoulaye Diop o holliri hen mette makko no fewi o holliri on kadi o andinde kadi e oɗo saaha joni hakkude leydi Niger e hakkude mum e leydi Mali ko jaam tan heƴata hakkude mumen saabu e oɗo saaha joni ɓe poti ko rendinde doole mabɓe e peeje mabɓe e peccor mabɓe kala mbawi kay mbawa haɓade pelle ceɓɓitiɗe dokɓe leydi ndi oɗo leyɗele ɗe e oɗo saaha joni haɓade kadi oɗo mborosa biteɗo Covid-19 walla Covid-19 wona kay wiccodirde ndiyam walla weddodirde ɓoode haalde konngudi ɗi moƴƴani hakkude mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi o ɓayyini communiqué makko mo tongode 495 ko fati e mborosa Covid-19 e nder on communiqué noon ko aseta hanki o kijiɗe kirɗo o waɗi ɗum o holliri noon e nder waktuji no gasanayi cakkitinoɗi ɗi e nder jokle leydi Mali kala ko 9 e capantato e yimɓe ɗiɗo kolkisono tumanoɓe yataw gondani e mborosa coronavirus e nder holkiso he yimɓe nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa on ɓen yimɓe e nder ɓe cellano jeetato kepti cellal mumen ñalawma hanki o ɓe kolori hay goto ala mo rafi o yooɓi fittanu mum so tawi ko yimɓe nayo hesɓe yitaɓe ñalawma hanki wonduɓe e mborosa coronavirus doggol ngol ko ni lelori keñeba ko neɗɗo goto commune 4 mo Bamako ko neɗɗo goto commune 5
Lenke ko neɗɗo goto, commune Sisa ko neɗɗo goto, Mali ne yara e oɗo saha joni sappo ina ya ujunere temedde capanɗe jeegom e goho fiɗaɓe mboros corona walla winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon hen ujunnaje sappo e temedere kepti cellal mumen hano hannirta ni patino galleji men temedde 5 e nogas joyi neɗɗo woni dendagal mayɓe tugui ko rafi wonati leydi ndi faade oɗo saha joni ñalawma hande o kadi eɓe jogui temedere capanɗe nayo e yimɓe jeyanayo joñaɓe tumaɓe yataw gondani e mboros taw ko memodirnoɓe wonduɓe rafi o ene paadi holki so mumen jagorɗo o kadi holliri tugui kay ko ñakko ngo naati leydi ndi taw ko ñakko haɓade coronavirus dendagal ƴettuɓe ñakku mumen taw ko ñakko arwanigo nder leydi he kala koɓe temedere capanɗe 4 e jeegom ujunere ene fawi temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeetati neɗɗo so tawi noon ko ƴettuɓe ñakkoji mumen ɗiɗi kala woni 2 dose kala ɓen jettima capanɗe 5 e ɗiɗi ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe 5 e joyo omo waɗi erago noon faade dendagal malinaɓe e wurɓe nder leydi Mali kala ne mbawa tigui arɗa ƴetta ñakkoji mumen hano hannirta ni saabu kay e oɗo saaha joni ko ɗum tan woni ko joga kay ko ɓuuri wawde habtade e oɗo rafi ha tenti kay e kulhuli jogade ko fati kay e wempeƴeɗe tataɓiri e nder yoga e leyɗele meɗen Afrique ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni gummoɗen e coronavirus paten ko fati kay e uswasde tigui jogade nden ka e kisala ha tenti noon e ɗiɗon laabi tawatiɗe nder leydi Mali karuji taw ko karuji baɗoji transport e nder leydi he hen taw karuji hen tawi kadi hen kar goto walla hen compagnie goto ko compagnie wiyeteɓe Folona transport ɗina karuji janama compagnie ji ɗiɗi janama hen compagnie goto ko Folona transport ɗi jana noon e dow lawol buguni hakkude to wiyete Oulé Bougou hakkude mum e to wiyete Diallo Koroba ko ɗon tigui ɗi jana sanga 2 heures jamma waɗi mayɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen yimɓeɓe kadi waɗɓe jangugu en ɓe mbawi tigui nadde nder karuji he ɓe ƴetti halisaji clieneɓe ɓe wondude e cuɗari mumen e portable mumen e gueɗe ɓurɗe hadjidde kala ɓe jaadi hen ene qime tigui jaaru mum ko million ngaji kewɗi ɓe jaadi hen so tawi ko ɗiɗo wasɓe fittali mum hen goto ko apprenti car o hen goto keddiɗo noon ko passager ɓen mbasi pittali men gañiɓe kala noon e oɗo saaha joni nawama tigui e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali koto Guinée Bissau paɗen police mo leydi Guinée Bissau mo hinde PJ woni police judiciaire ɓe kolliri tigui wonde aljuma hecci henke o ɓe teɓima temedde 5 kilogramme taw ko drogue on drogue noon ɓe kolliri tigui umorno tigui tan leydi Sénégal ɓe teɓima hen kadi sagataɓe ɗiɗo on drogue noon ɓe nangui ɗum koye lana ndiyam hakkude nokku to wiyete biso sino e dow lawol taw ko hakkude mum e to wiyete kin hanal e to wiyete biso lamorgo leydi ndi ɓen teeɓi ɓe nangui marchandise noon ko sanga 1 heure jamma e oɗo saaha joni marchandise o e joom marchandise uji ɗi kala ne tawe juuɗe mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to Guinée Bissau koto leydi Benin paɗen Patrick Talon ko hoorejo leydi Benin o suuti konngudi ɓutti no fewi tawa kadi ko konngudi jinnoɗi nanede e kala saaha e nder leydi he ɗina konngudi noon ko hollirde tigui wonde kay kanko Patrick Talon gonɗo e 2e makko mandat woni dawal makko ɗiɗaɓal o holliri tigui ngal dawal ɗiɗaɓal o fuɗɗi ɗum tigui ko guila ñande 11 lewru avril hitande ujunnaje 221 ngal gasata noon woni mandat o gasata ko hitande 2026 woni ujunnaje 226 o holliri noon wonde kay so mandat makko ɗiɗaɓo o gasi o jogorani kadi o yakoraki ƴamtoyde 3e mandat o suuti ɗin konngudi noon ko yesso parlementaire uji woni député ji e yesso kadi pelle kewɗe taw ko pelle witeɓe société civile e woni cité civile ene ko wayno ɓeɗon witeɓe Togo Debout e ko wayno pelle biteɗe tournon la page e woɗɓe kala ko aseta hanki o suuti ɗin konngudi o holliri kadi wonde dendagal tawtoraɓe kala o noddir ɗumen ko yo gon seedeji haalande makko de wonde o jogorani kadi o ɗaminaki ƴamtoyde 3e mandat kabaruji men ɗemgal Pulaar jalten Afrique haalaɓe payanto leydi Espagne hoorejo jagoɗo leydi Espagne tawi ko socialiste jeeyaɗo landa socialiste biyeteɗo Pedro Sanchez noon o waɗi waylo gouvernement makko woni tigui ko wiyete remaniement ministériel o soɓima gouvernement kesso pulo tawi kadi yidde makko e fandare makko ko oɗon gouvernement kesso ne wawa tigui hebbitade leydi ndi ha tengti faggude leydi ndi e saaha kayde ɓe ummi e oɗo mboroso musno no fewi e biteɗo coronavirus o hollirama noon wonde oɗo remaniement mo waɗi tigui memtorguel jagorɗe haydara ala ko bonnata walla haydara ala ko usti kay e ko ɓe mbiyata tigui ala ko usti kay haydara e tawa kadi ko haydara ala ko ɗum alliance moɓe mbadduno e landa tokosa tawa ko landa tokosa wiyete ka landa
tokos tawi ko gauche radical witeka Podemos ɗon ɓe kolliriti kan landa tokos ene joguino jagorɗo 5 e nder gouvernement kiɗɗo ha e oɗo saaha joni jagorɗo mabɓe 5 ɗe memaka ko ɓuri hewde e memtorguel ngel woni ɓuri hewde tigui e waylo jagorɗe memi tigui ko landa makko ka taw ko landa socialiste en ka wiyetega PS o waɗi kan landa noon o waɗi tigui wayloji kewɗi no fewi jagorɗo kalfinade gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères biyeteɗo Arantxa González on ittama ha laaɓi e oɗo saaha joni ko gonnoɗo ambassadeur joɗaninoɗo leydi Espagne to leydi France ko kañum tigui artira e oɗon poste waɗa tigui ministre des affaires étrangères biyeteɗo José Manuel Alvarez so tawino ko leeɗi kadi gouvernement kesso o noon ene tawe hen tigui sagataɓe tokos mene fewi yaroɓe duuɓi 50 fayi lesa hollirama kadi gouvernement kesso mo toɗɗi oɗo saaha joni ko ɓuuri hewde hen ko rewɓe siftinde on noon tugui kay 2020 ko Pedro Sánchez ari jappere laamu faade oɗo saaha joni hono oɗo remanima woni tigui hono oɗo waylo gouvernement o meeɗa ɗum wadde e nder leydi he tugui kay o ari e laamu faade oɗo saaha joni koto hayti paaɗena balɗe joni noon caggal kayne nde wargo oɗo biteɗo Jovenel Moïse gonnoɗo hoorejo leydi Haïti nde fitande makko itta e nder résidence makko galle makko résidence makko privé laamu ngu e oɗo saaha joni noon mbaɗi erago faade dowlaji dentuɗi Amérique nde nuldataɓe dadiɓe wawde kay rende yoga e nokkuji ɓurɗi jojjude renede ko wayno bowallade woni aéroport walla ko wayno kaggulade woni port e nokkuji kewɗi goɗɗi ko wayno toon gaz on waɗi tigui pétrole siggete en e nokkuji kewɗi goɗɗi ɓurɗo jojjude renede beele tigui ɗen dowlaji dentuɗi Amérique ɗe mbawa renandeɓe ɗina nokkuji haaliɗi ndi ummo tigui e nde ɗo dalƴande mawde nde woni ɓe kolli kadi e oɗo saaha joni 17 neɗɗo puɗɗima nanguede taw ko jeeyaɓe opération commando yoɓinoɓe fittanu président o e nder ɓen noon hen 16 ko kolli mbinaɓe ɗiɗo ko Amérique naɓe koto leydi Afghanistan paaɗena ɗo e yontere ɗo e jonte seeɗa tan dendagal leydi Afghanistan kala ma artu ha laaɓa e juuɗe ɓeɗo seɓɓitiɓe witeɓe taliban en ɗum saabi noon e oɗo saaha joni laamu leydi Chine eɓe joguino 110 chinois gonnoɗe nder leydi Afghanistan ɓe gartiri ɗum ha laaɓi ɓe itti ɗum e nder leydi he jogaɗe ɓe kulhuli laamu dowlaji denduɗi Amérique enen nulduno toon koninkoɓe mum hewɓe no fewi ɓen koninkoɓe noon fole mabɓe fuɗɗiɓe artiriɓe gartata ha laaɓa ummoto nder leydi he ko ɗo e hakkude ko ñande 11 septembre 2021 ɓe ummoto ha laaɓa e nder leydi he kono noon ɓeɗon wiyeteɓe taliban ɓe padani tigui ha nden yetto saabu e oɗo saaha joni hollirama e nder 85% territoire leydi Afghanistan ko kamɓe taliban en oɗo saaha joni gardi laamiti nokkuji ɓe kefti ɗum ne tawe nokkuji juuɗe mabɓe ɗum noon ko kulhuli mawɗi no fewi teskama kadi yoga e dadiɓe taw ko dadiɓe Afghanistan naɓe puɗɗima dogde leydi ndi e oɗo saaha joni moltoyima to wiyete Tajikistan ɗum saabi noon yoga e ɓeɗon taw ko population woni jambureɓe caggal kay nde ji militaire uji ɗe doga mbi kañumen ala ko paadi yoga mumen puɗɗima e oɗo saaha joni dogde ha laaɓa eɗen jalta leydi ndi taw ko bone ɓeɗon wiyeteɓe taliban en ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi France paaɗen julɓe tawateɓe nder leydi France ɓe kolliri tigui ɓe tijji ñalawma julde taske woni ñalawma layyeji ɓe tijji ɗum tigui ko ñande talata nogasa lewru morso woni juillet ndu gonɗen ndu ɗum noon ko caggal kayde cour suprême mo Arabie Saoudite confirmé kay wonde taske ko ñande talata nogasa lewru juillet ɓe kolliri kadi wonde arfa ko altine 19 morso ndu gonɗen ndu wadde noon dendagal yoga e leyɗele julɓe hitande hikka nen teska tigui ma yoga kay juldu ñalawma talata o hollirama noon leydi Sénégal waɗi kadi en kalino hanki wonde kay ɓe kollirino ko talata ɓe juulata kono hollirama kadi woodi fedde hollirde ko ñande alarba wonata julde mabɓe ha joni kabaruji men e nder leydi France aseeda hanki o ñalawma sanga 13h30 ko Sénégal najo goto garnoɗo e nder boutique taw koto téléphone aji portable jeeyeten e nokkuji jeeyiɗo biteɗo Galaya Soyli e nder ene tawe tigui e nder wuro witengo Sen e Marna ede o dugde mabɓe ɗon ɓe yeeyoɓe ɗiɗo ɓe o dugde mabɓe dugdo sattugo no fewi taw ko bone coggu téléphone o caggal nde duko mabɓe wuli noon ko ɗon tigui o yaltiɗi lebbi makko kanko suka Sénégal najo o yooɓi o fi sukaɓe ɗiɗo yeyannoɓe téléphone aji
hen goto ne yarano e duuɓi 17 on ko ɗon wasa fittade mum goɗɗo ne yaara duuɓi nogas jeenayyi barmi hen barmanɗe musa no fewi tawi oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe e mbaɗi urgence hanko Sénégal najo noon teɓama tawa kadi teeɓimo ko policier goto tabelimo hinde BRI kañum e hoore mum wonano e service e ballal daddiɗo goɗɗo tawa kadi ko renoɓe kasso on e hoore mum wonano e service ko ɓen ɗiɗo mbawi teɓademo ha mbaɗimo e juuɗe laamu koto leydi Turquie paɗen aseta hanki kikiɗe kirɗo accident musɗo waɗi e nder leydi he ko bus taw ko bus transport jollunoɗo ɓen ɗannotoɓe ɗanne suudayru ko on bus waɗi accident sappo e ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittade mum nogas e jeegom woɗɓe mbarmi hen nogas e jeegom woɗɓe mbarmi hen accident o noon waɗi ko tolno wuuro wiyetego van noon ko funnague leydi ndi gañiɓe ɓe noon gañiɓe kala nawama to hôpital joom bis o noon teɓama e oɗo saaha joni wuuro van noon teska tigui woɗɗani kerol hakkude leydi Turquie e leydi Iran ene teska kadi yoga e ɓen ɗannoɓe ɗanne suudari natoɓe nder leydi Turquie ko e gon wuuro keewi rewirde koto leydi ha joni kadi kabaruji men ɗemgal Pulaar yen duttoɗen to leydi Espagne ONG goto ko ONG woni fedde nde wona lamankeri fedde taw ko espagnol laaɓe ɓe mbaɗi tigui kimtol mabɓe nde nafi on ONG noon wiyete tigui koko wiyete tigui Caminando Foresteras ko ONG espagnol aji ɓe kolliri tigui wonde rapport mabɓe e nder yontere gonde nde ɓe ɓayini oɗo rapport hollirde kay wonde hitande 2021 koɗe daari faade oɗo saaha joni ko fuɗɗi mayde tawa koye maaje kadde umminoɓe leyɗele nokkuji goɗɗi yiɗnade leydi Espagne koɓe ujunnaji 2.17 e jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe fittano mum ɓe kolliri ko bilan muso no fewi saabu oɗo bilan hitande 2021 kadi 2021 mayani ene wonta cowe joyyi ko mayno pasnoɓe pittali men hitande rawane 2020 taw ko yinnoɓe nadde leydi Espagne musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguji nan kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to leydi Mauritanie ko Amadou Dia Pullo karallagal ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on